مرشنين باتن كالالتين وما دي اوزر فادي ميركو يوتر مغر فولفول دي هند جاوتيتن كو فاتي ندما كدي فوادي باند دي لامو جيتي انغام مرشنين جوغا دي يوندينار تو بانجي نغورو ادي دو دو بي بادي ene gandi no koji demetede e leedi mauritani ko bur ko hewde ko no koji worgo ha tinti e walo dande mayo ko wayno terza e hunde brakna e hunde e gorgol e seeda e girma wonnde ndema maro ko dum ko huccena e duubi jawtudi kono kedi en teskima ko terza buri jogade sembe su yorindirama e no koji keddidi holko sabi dum e holko remobe mbay wallide e faggudu leedi ndi e kelbe ngaduda ko remobe e ndema kessa wala e karalagal kessal e be don kedi holi yande mo en e dedo e bale e hollo be ballondirte e lamu e hol nyamle nyamale de be kebata e kedi hebloji de remobe badante e taw ina huptudine e holi yande mabbe hen gam yewtude dedo tobe fuf bismiden subak hande ko aliou samba ndjay mo ngaduda ko gardido societe bitedo agro industrial taw kedi ko nokku mo ganduda ko demo maru dum ko diwan kay hay bismillah ma alif samanjay assalamu alaikum bandirabe ayawo television horten en chalmini hala do wawbe yebde ayawo wawbe nande ayawo goddo bay wonde fam en chalmini dum en juurimo dum en nyaganimo dum en allah mojere en ngari notade noddango hamad jallo noddi en ko faare batte gede gonde e der leedi ko faare batte development ndeba maro ko en den notango noddimi ewa mi salmini bandirabe hediyan ko be fof e yebbo be fof yalla roken famde ko kaliten ko tawa sen kali ko nafara leñol ngol ko nafara leedi ndi ko nafara besungu fof okay a jaram sama nde society mo garuda o agro industrial tawa kanko tan walla mo wonde goddi établissement agro industriel mo ngari mo wonde société ji didi goddi kono fof kati hen goto ko faare batte mar parce que oya ko oya goddo o wete ko industrie de riz de gorgol e o keddido on kati ko to bangé marchage ko wayno ndema ligim ko projet de développement on no topiti ko faare ligimaji ko wayno ligimaji fof ala ko woppi hay hunde lay pastèque en hay caroline fof fof on société ko dum reni fof non kadi woni ko kay hay kono est ce on une tide affaire lijimo on o suwata o tide de won non go boyan ko fuda kadi didi ko kebugal tan wona ko hen min goni pour yidde e wadde ma ho watta ligade no foti ligorani min puddi ma jaribade hen nana woni joni hitani wala dubi didi min badi hen ko pastèque on saha e wa ndi min badi dum de non kadi min dañi no hen pastèque soñano ma hen no moji kono on saha hawri ma ko pastèque ni hewe der leete min gaddino hen ha no ak shot gani ko hewi kono ko min gaddino ko fo presque bon parce que ala dum min moftuno dum kadi min donki yeyti taw on saha umoro ko tiagal leete ar hawre ko min gaddino ko on campagne kanko min liggino ko fo bon to bangé pastèque to tiagal dum min deftini en campagne goddo min badani min defti en campagne goddo min badi on ne kadi wala même chose joni kadi do kalti do kadi min badi campagne ko wayno pastèque ko wayno kanjen ko wayno bisabo ko wayno ko wayno ko hemin badi hen e kono lijimaji di odon jogi fere no moftirte eden gande woni lijimaji ka ciusangu liki wala gawa jodade ko jiti lijimaji minen ton to gorgol to ala no moftirte saari ko demda fo sa soñi sa yayan tan bonon sa yayan tan bonon to bangi lijimaji meeda jogal moftirte no mi yani mi tinani be kala hala ne wadi wala wadama woni minen kam de wonno ko joni biwami ni ko joni min puddi hen min jogaki taw dole wala hattan wawti danje dum moftere do e der projet ji mon est ko do jogi mi joji yewde wadden moftirde keeri do nande koyma aha do kam jado ha crée ko wayno société wala ko wayno établissement sa crée dum ade ligo jidda ko kala ko ganduda ina bamta dum ina danda dum adi yidi beuditen ha wawa darade wawa nyibade no feewi sabu ndema gaga ndema ha ina moddi danyede do moftere do sabu ndema en général ko yimbe fof ndem kewi remdude so fofof remdama non produit o so ari hewat hewrat yimbe be odon saha kala hen ko yeya so dañi yontere watere taro ko boni donc so tawi jomum dañi kam hattan e moyen wawde wadde e nokkuji moftirdi tawna wawa joga jodade ko juuti tawa bonani de waktu de remaka de walla ndi yimbe goni chaade ne tawna wawa yaltinede hutore dum kam amin jidi dum amin latta dum heddi non ko Allah newnan dum do min keban dum dole min keban dum taw société goddi di man puddi
société ji oyako usine maro usine maro hen goro fuddi ma gila bon min kambe fuddi ma gila hedde 2003 2002 2004 fuddi ma masingaaji maro tiagal dum min dañi usine goro hedde 2010 keddi do kadi min créé dum hedde 2015 2016 joni kam kanyi didi fof di koni kayde din don edi goni normal fadi liggo bon liggey majji rewani lawol no foti liggorade ni de liggoraki non sabu usine maro kam sene jodo lebbi liggaki wete ko liggaki kadi dañata production mo ganduda kena wawa servu dum go capacité majji ni heewi e par rapport ko remete e der diwano ko kanyi e odo saminen dematon ka kom ko no yimbe gandiri wala no pamirden enen fof dematon rewani lawol no foti rewruti ni kanji isinaaji dum ne jeya ko beedi tardinde di kala hen ko min bade joni ko min jaha nokkuji goddidi ko wayna tarazaay ko nandi hen to min gaddoita produit min liggeedo ka hiddo en te waawa wadeede ko yida wadeete hen ko tagi ndema mo rewani lawol ndema ka heedi ko wadi dum rewani lawol ko heewi ne heewi bangeji fof ko ka heedi wadi maaro ko boy wadi dañi maaro ko boy parce que ça djewi ko wayno PPG1 fuddi ma gile hedde 1975 1976 andi den ton wonno ko kesse walo na reme de watta kesse marode himbe puddi yade hen campagne 1977 den jahar den kesse pa ko 700 hectares wonno 1200 parcelles 700 hectares ko wada hen aménager ne ligore ko hedde 500 quelque hectares ko dum himbe ka hina be ligortono gile 1977 ewa ko be ligortono dum 1977 ko non tiagal dum ala ko beedi to banki superficie kewendi ngesa ba ala ko beedi hen ko wonno do tan ko don woni population gourno do hen 1977 o e population gondo hen joni 2023 o en woddiri to kewal donc 500 hectares demete do natti wawde yonde wuro ngo ha wuro ngo liggo wawa dañje hen développement sabi sede ko be liggen fo haadata ko nyamdu be nata nyamdu ça fait dubi ka heydi ça fait dubi di bimaami do di ha jon liggetan tay tan ko nyamdu digantaake pour créer de hunde wonde dañataake pour wadde beytude hunde wonde ko do wonno do tan woni en demat tan sen demi en dañi en jobi ko kebden fof ko jeyata hen ko alaano way ko buri hen hewde ko batta tan galle maade nyama dum don non e ndema ko wete ko ndema ko development ko wana ka don ndema dum ko PPG1 e PPGD kanyum gila créé hedde 1980 wala ko nandi hen to ne kadi ko leedele wala wono e ndema tano hitande fo so ndiyam naati ne remete no joni non wadanaama ceinture hedde 3000 hectares nani hen nana e der PPGD 3000 hectares gonde e der PPGD o gila dum fuddi ha do joni ko remete hen timata burani 1000 hectares 1000 hectares hedde 2000 hectares ket quelque keddido dum ko soyde ko dundutu nan don joodi haydara wada ndiyam naata hen saga reme walo kadi ronkaabe fewnede ha baa remede maaro walla wada ko wada ko ko fewndama odo jogi liggotobe mum bien sûr neddo kay ngesa gadi o defalama leedi ko mon fuf tawana way danje ina rema ko heewi ke ba superficie ke ko fewnda ko est ce liggonum fuf ko fewna ko ligge ene ligge ko no liggete ko de wonno ko fewna ko kadi fewani ko liggete ko dañataaki parce que ka heydi toujours emin jogi problemaaji campagne njobdindi njobe be njobi be njobani toujours emin jogi on problème wada saha holle yimbe ngara ballir yimbe ben njobdi par exemple tan debbo ko sakri ko holla ko wayno woni cadre ko wayno en calmini madame Coumba Ba en hono ben ko nandi hen CMK en Amadou Abou en ben fo mbadi hen juudi men pour yobande yimbe be 10% mo ben yobbe njobo dum don non ko ballal kadi c'est pas la première fois be badum toujours be badum kono en foti jeewede hitande fo ko wadde hen on ko e hitande fo gese de ko njoloto ko e hitande fof be gese de ko basata mujjudi ko edum poti yewde holko hadi dum mujjuti sen gandi enen remobe ko hadi en mujjuti ko kollen be podden hollude be jewan hen hol feere jogoni en sabu PPG1 be ngarat e be yimbe ne jaha campagne fuddo campagne fuddo hande yama ndiyam naati mon fondi hadi yarno e parcelaji mudum
wolbe ganduda so pini jangu suba kranta ro parce laaji men kewi chaaka hen maro won rewo rewobe e ndiyam lewru chagal on en jewu ndiyam no tonki hebde ndiyam non yimbe be ngurdi buri joni duube me andal foti donc be don odon problème ko problème kuftidindo e gesi didde fof problème ndiyam problème kebgol ndiyam gal yimbe be ndewon non feewani yimbe baba hebdu ndiyam no foti hebdu ko feewal koma feewani foti ko wadede aménagement mod taw kala njidda ko den kebata ndiyam da yida fof hebata ndiyam ayidum ros aduno fof non way wada ros tan aduno fof ndiyam ko yi han ti mojjudu wal feewani gil fuddo non de feewna adan adande adan ko ngesa ba boyi de feewno adande de feewno den on won problème wadi won kewani den gesa kadi den dem ko haya jani joni non dido duubi ken woni joni duubi sappo kelko walla badi duubi nogas ko feewno ho nati wadi no wanu parce que no bimami ni yimbe be gesa di fo kebdata ndiyam de poti hebdi ndiyam de tobo so tobi seeda woni nukuji ndiyam njolo tan ko yalo be happudi ligana wudde njolo ke do nat ngoje no ndiyam yeltiri ewa so dum don yi ha cunyal yunti o don problème actuel de mabbe kambe fof tardan no hebdi ndiyam e jolos no do bien fof ke boyta ko poti hebdi ko donc so tawi en garu en jobdi ale sako denon cadele njaltu eden jobdi ewa ko wana dum ko toujours ko PPG an gonden e lamungu ene dari darande wallude remobe be lamungu ko fonno wadde fof ene wada pour yo ndema ka wadi yo yimbe ndem kono non reman wadantebe be ene jugi yende min kam personnellement koy mabbe jeyam koy wadantebe kon min won yende jiyenmi kambe de be wana ndeni yende be jeyata wala ko lamgo yar ko wana non won yende jiyenmi remobe koy mun wana ndeni remen wana ndeni yende jiyer lamu ko hollati biire ko badnemi dum banni dum lamu ne totti yimbe be kredine ndema tawde lamu ne totti yimbe hirade fo kredine ndema hirani fof odon jogi problème jobdi hirani fof problème na wada to kessi den donc jobde normal be jobi be jobani yewen hol ko haddi dum yobede ko hol ko haddi be dañi haddi be jobde ko be dañata haddi be dañji ko kessi de pewani enen job gese en be fonno wonde message men e yenda min kam e miyam e miyam min e famde dem gandale dum ko so tawi eden kalde e lam wala yimbe topitibe civi don e der gorgol wala der kahidi be ene remobe be podde ko haldi minen non gande minen min natti danji amin ci digaati amin narani dum kono min natti danji kambe remobe be kewi wullitaade be kewi wullitaade ko balle min min daña masingaaji min gala masingaaji cionyoji no masingaaji demoji min gala masingaaji cionyoji min gala dum be kewi namda de lamu dum kadi kollata autoriteji gondi tondi elne kadi dum namdo to min yendam ka haydi wana probleme balle min e masingaaji wana probleme balle min taw e masinojuji ka haydi ko probleme yo lamu wallu min kesse de pewne taw ha para so kesse de pewna ma hagasi wayino fori wadini mun foni heba ndiyam di yidi hebdi mun foni dartina ndiyam di yidi dartina de mun fo so tobo tobi ene jogi do ndiyam dam so heewi ene jogi do yaltata taw ngesa ma yolta dum do woni premier priorité mun chogli foddo message foddo hollede lamu yo waden yimbe be dum gese de batte aménagement ko kesso taw kadi ko wawbe andube totte wasa totte tan hono tottonobe parce que tottonobe ko boyani ko joni de on problème ha joni feewani kon tottonobe ko boyani nana ya menda papere hedde ko buri duubi sappo e kel ko dum mojjani aménagement feewani amé 80 on burno 77 78 do 79 on burno goddo wattama tiagal dum kono on goddo patado woni mo feewani hay boto se borno dum ewa joni so te hay bendido se borno mo be batti sakke do joni non so tawi dum don yewama gese de pewnama ha pari kulli lamu pewne men gese de pewne ha wayno tabal galdi hande gese ndema ala do tubo futi bonnude gesa tobo fotani yolde gesa kala ko wadi tobde so tawi gesa bani fiwi ene fori so weti tan jogi ndiyam dum yeltirta yelta gesa fotani wonde so tobo tubi tan gesa yoli wan kadi won tan kadi eden pati ha maro yalta wala handiyam yalta dum ha joni on problème na PPG dum non ko wasi fewnete de ko heddi ko to bangi cholli dum ko fawri Allah dum ne be galana dum hay gotal la dum safar
kam ala ko neddo wawi hen ina wadi hen non ne dilin hen sababu kon cholli am so ngari dum kam ko huddiru ko biida ko yo gesse de pewnde escala rukude example der ross o gesse pewnda da happy e ross ba wadi rukude example kewdi ross ina sirti hen parti e kahey sayi kahey ina hali hala yimbe ne dewa no tefa yo pewne yo fewne ross gesse gonde tonde de wonno ko privileji ko kanyum en jogi hattan ko yum fewne de gesse mumen mo fo kanyum fadan gesse mum fada ne lam en jogi hattan wawde fewnude gesse mum adandi kay ross adi ye goto nawa en rema 400 hectares ko kay nabe fo ndewata ko goto en rema ko fuddum ross ppg ko 500 hectares 500 hectares won don dum be kewi remde buri joni dubi 55 ross neddo goto ne rema 500 hectares neddo goto goto en rema 500 hectares en jogi moyen wawde fewnude dum ha feewa ala dépend ak hay goto ay minen joni ka heydi ami ponno wawde soit be pewnane min gesse de ha pewa wala be badane min système taw moni fof ene wawi hebde ndiyam ne wela ene rema de wela taw bokkude taw dépend ak hay goto taw hay goto dépend ak goddon moni fof ne wawi hebde ndi wela e dum système kambe be laamu tekniku laamu huni andi wadobe be ne gandi dum be bay en jogi système mo be badata taw so wadama mun fof hankati ne wawi jogolade hoore mum gesum so welma bada he ndiyam jarna welma ndema welma njoda taw wona tan ale sago tan enen fof ma njobden jehen campagne so beedo njobani en jaata so beedo jehi beedo dum on problème il faut iwa o problème non pour wawde iwde dum de so tawi feccude yimbe be gesde en ene wada complication yo gesde kam pewni so fewna ko mun fof ma fuddude foti fuddande e soñade foti soñjinde ko fat system vertu golndiya ko dira ko ro so wono be defu e ro so wono ko privéji buri fu jogi moto pompe mum pour yaltin ndiyam so ndiyam dam naati jogi kanaluji to kambe berbe andan dum berdum ko deranaaji man dab jogi yaltoyte e der kesi jom e be da kanaluji no yaltata sa udi tan yaltata kambe be den koy kambe be den koy mad ka hay dum ne wonno ka hay den wonno ka hay ene wonno ka hay boni ko enter kesse ko en wadi kanal gorko daranaaji wede ko tek boni boni wallahi he on kamba da andi o natti wati no wanuni o natti wati no wanuni ha joni so ay programme da andi rawani kesse boni no ndiyam de tobo heewi de hay so ko joni tobo heewi topti tan kadi bonat ah gi so tobo tobi tan kadi bonat okay parce que ko bonuno dum ko ko dum fonno feewne dum don non kadi lamu ne pari ne wayi kono ko yimbe kollata lamu minen ko oro problème woni problème amen ko leski yimbe kollani lamu min ko jenme déclaration ngaji be kollala lamu ko kalami do ko ala hen non min jime bi mami so hay nyanden ouverture campagne ko ton wada déclaration ngaji badadi ko déclaration ngaji yo yimbe balle en jidi liggade yo balle dum mete ndaje moto machine ngaji demoji yo balle mete ndaje masno zuji yo balle mere engrais ne yaltalaw a hebi tawtorete mi tawtaraka kono mi hebi mbodi hedi fofof parce que bo jogno ngantu jogno dem masalani okay ewa mun be kolli ko yo yimbe be balle taw campagne on yahlaw ina fuddo ina gasalaw dum be kalani law law ma wallube dum kono non so wallibe dum kambe be gandi e koye mabbe e be pouri andude quand même ina jogi o manki par exemple do jona nyen de madame bino ken der on sabe kala nako hala yo masingaji ngar be balle masingaji e waktu de campagne udder de deja tawi hankadi dum go dari arde kambe be ngala masingaji masingaji lili arde be lili dañi masingaji de on saane wede gesede de maka taw ha tobo tubi hen on fudino be remde tobo tubi hen tawi ndiyam arani be jehi be won hen chaaki won hen sag maruji men fudani afabi parce que don kadi en jogi don kadi ko ella god maruji fudadi ko ella god ko holonel ella o do campagne mo jaaten do joni yimbe be na mankira awdi aha remobe ngala awdi mojiri awdi mojiri awdi mojiri awdi badani certifié a moji dum na mankir hon mi anda hol ko rawane mankan rawane donc ay kayde awdi toujours do wono wadan kayna be dem ha yimbe be pamdi dole en ko hebe hen jogi ella ko yimbe be woni ko buri hen hewde wala artu lamuto ko buri hen hewde adan lamu adan joni ndema eden kala hala awdi tawde awdi ni biiden mojani an demowo o ko an tawde da andina hol awdi mojiri ko an foti jowdi awdi mojiri kalisma kalisma wadde fotane sharde hanu fof
non so tawi a jewni hoore ma kay ne wayi seeto ne wayi basi seeto hay sino ko maaro ma ko ni kanyum awdi jogi ko awdi pewnaade en jogi de fewna to nde wonno yimbe kay nde wonno yimbe telman en jogi ciadele moye ngaji di ko waabe hen jobbe sisi be fof hay ko nandi hen dende mamu tako ya tango fawru yaltin sak maaro yaaro sofna ya saku ya de mar ko wada ka certifier o anda holen ko fudara holen ko fudara dum ko buren hewde ko non awra so ngayi wasa fuddi biya wonde menen gawde men di fudani wala baawe nyaami awde men di taw gawda ko fudara dum don ko jom kaake o ko kanyum fori ewde ko mo di wada kaake mum abe pamina awde ona gutum kambe ala kala demo wani andi awde le ne cirti demo fon andi awde le ne cirti en jugi awdi ni ganduda awdi ko ma certifier cds dartinde wadi fofof dum ni jogi masinga boroji dum dum saba di hen tan ada andi di awdi kam gawda ko fudar fud awdi non di ganduda ka cionjo parcellement hikatan a jewi hen sakuji da wadi bangi pour mo wuri boda awu ya ndidon gaw dum ada andi jogi hen ko arata jigen ko arata kadi tawa ebe namdo ebe gandi kala hectare ko futi wadi hen futi sakuji anani woni hen jogi be ton gandi ben ma hectare saba di hen sak wala saba di hen sakuji di ben ma ko urti den sokor so suki ha fi ha fewara kam yaadani hen hectare pompe fuf en fuuti wadde 150 ha 200 kg fuuti wadde sa huuti tati sa huuti neymar ngaba dum hectare dum hay hunde bonata min be ko so sa awi sa bini so non be biyata kono dum wala non kono jarriba hay famiyam yimbe jewata dum moni hen ha joni badar tan ko kono pamiri ni biya yum wadde parcel am yum wadde hen sa walla wadde fecer sak walla wadde muji sappo ina yo wadde muji sappo ji hectare mankata 150 kg taw kadi 150 kg ali yenena kanko fof ko maro pudo ko seda ne wadde tire taw wadde fu ne fu ala do joni so tawi a wadi sakuji a yihi a be hectare ma sakuji di sakuji di a pesi a tay kedi 100 kg kono wadde ka certifier a yihi a awi ala ndi hen hen 80 kg hen 20 kg ko wala 30 kg fudara donc so tay dum fudani a waba danje resultat ko hectare foti addude ko batintu ton a yeta do dibido kon cionel ton potino yet fami rutto kadi engrais o wasa arde tarde dum fukati ko elle le mobe be o tarde en wasa arda ko lamu tot dum ko lamu nyamla himbe lamu ko biwa me walli ko lamu nyamla engrais ina nyamla produit nyamla ndiyam nyamla awdi ko est ce qu'on a l'entrée tangre wala ko yimbe be non la yimbe be ko yimbe be tartinte parce que woni ko lamu addi joji ni joki procedure ji podda wadde hakeba tawde rawani en jehino en jobani eden batte de doy yob hande me ala be jobi be jobani lamu wi wonde dum do sona neddo yob ha gasi wawa dum do wawa hebde koy don wadata probleme ji tartema wada ha yimbe be mbasa wadde ndepo yimbe wadde me rettuno dum pour éviter o don tardema non ko yo gesse de pewde mer yimbe ndemi ne danya aden problème kayi ne webe te glutu sinno wonino paamu direl yimbe be e darnde yimbe be e golle de laamu fawi hin joodi mudum problème kayi ne webe reglude aden remobe maaro fof kayi buri webde ko yobata buri webde njobde kayi ne webe ko yobata maaro ko yobe te retraso ko kayi ne webe parce que kayi ha joni heddi koy pompage courant fami ko lele gure godde de joni ko wayno ros joni dum hankadi natti wonde pompage mo foko mo pompe mo jogi ko wadata tan to hore mo gasoil so tan to hore ma engrais enen donc kayi ko yobata hectare ko ha joni e bene dum dum labi didi parce que kayi joni ha joni sadi yobata kayi hectare de 100 e hundi to hectare woni 300000 wala 200 quelque mille par hectare jobdi fere mudum kon hatta joomen njalta parce que ina danya ok wala kayna kam so jabi yencidi hen kalis wasta danya ga burtu sobe no wala yencidi hen kalis sobe tayib gesi e pewnama danya ngal burtat mabbe danya ok il faut gesi e pewni fo de ella mabbe kam ko miskinebe tan ngala tan ngala moy ngaji ngala kadi o be fluji gondi ton jugi moye ngaji ndegla or adan ko kalten do ko fof so woni no obra won om defer gono ton jugi do moye a famidi so yonti ko kanyum wadara finance gese e fof par exemple min no gondi mi ton ni mo jugi izinaji maran ton
mo jogi contrat avec l'état comme comme fournisseur mudum mo yidi men maro hein so tawina min mo jogino moyen won tiadele won kambe be pawa dum hebde holdum parce que go man finance non kesse mabbe di fof mi feonade mi finance de be njahde be pour yadde so be njahde be pour yadde be cognande be pour sonjinde pour duo be gaddanem gaddan izino tawdi izino ni jogi contrat es elam de cortise marco totto csa dum do non wonar ko nandiral hakunde remobe elamu e isigné gondo hono ok isigné wonon c'est le contrat isigné ala on moyen wawdi finance kesse de comme no rosni so comme no rosni non c'est les hommes d'affaires quand ñu men finance remote lamu taw wadani en hay mbudum fami ko homme d'affaires tan badar hen so yonti ngadene production produit so ngata am produit de cortise sare en der leedi kayd non dum ala don tay ya pa na mo ta fer ala isigné gondo don so wala min pot mo waddi dum e min mi ala mo moye okay okay e ko no fumu kilete en be don e le jobi e nyamal mo kono e meme ane ket kay don ki yobde le wonoko 2021 kay be jobi kayna be don ki yobde ah e parce que tar ko kayna be don ki yobde tar ko mo jadi kayna be hol ane be ni do kayna be maruji men fu de corona ari de be bino ko yobbe njafe be demni ko malamu ya fobe lamu ya fa kibi nyamade heddi do mabbe be jobi kon kambe be jaban yobbe bi ko yo lamu ya fa bar ko corona e don mi yigitino wana kono on e le won emission mi banno do en kan halen wonno hen den de wiye yo lamu ya fobe de dum ko alen den lamu wonde declare no ya fi mi yimbe fof dum don umurno ko ko ros den on saha ene banno gese bonde ton be ndako dumi bonno heddi 300 quelques hectares boni jonon den boni be jehi be ben kalani lamu de do kalani lamu lamu atane vino wonde kene yafo kambe re bonirabe ko be jafé kono lamu ciagal mum feliri wite yo yimbe nja odon campagne kala jado campagne yafa ma nyamande jobinode on campagne den kahinabe koy bonir koy yalo be koy reverno be jeno on campagne kahinabe dañani yadi campagne odon parce que odon campagne den hawri ko kaydi moto pompe djum ne pani afami moto pompe djum be ne pani yimbe be leddi fo yi campagne contre saison odon njafama njafama en 30 millions djibe no di kaydi tawde yahani ala ya jafugol gol kaynaabe non duttini bi tawde dañani yadi ko bi njahani ko wana cadeeli mumen kanyu men wana sabu mumen ko cadeeli moto pompe djum be ko pani dum ne 30 millions di be bino be njafima di jebe continue be jafodi men di 30 millions woni ko biira ha wonde be jobima kalmi ko affaire corona ndar kadi on do affaire moto pompe djinde on periode de moto pompe djie pani de min ga min kam den tambode dagno occasion ouverture campagne rose min jehi rose be wonde des amis de Mohamed Cheikh Al Ghazouane de la vallée min dagni fortan kam joddade premier ministre min mi halni dum ka don halande don periode wonde en gari eden bada campagne eden gudire campagne pour contre saison ewa kollu momi dum do non leedi fo ma ya campagne ha heddo kay heedi wi kam pourquoi bi momi kay heedi parce que haddi dum yaade campagne ko moto pompe djumel ko pani gila rawani do o wi min ha kanko o andal dum wallahi goto meden halande mo dum ciagal dum o wi min wonde yo min daccido numero telephone ma ministre no dumi finalement dal pour was djunaade on bangi yehi kam boytani mum tan yemi rode bada moto pompe djum gitta nawa pewni ngartira peona feona feewi bo irani modum parce que demin kalde makko de e de peoni yande wonani burani liwru do djey feewni yede ok donc dum do non kam ko non yaruno kahinaabe den ko dum namdi yo njafi parce que yano be fo njafama kanyum en dañani yadi ko moto pompe djum en mboni bi yo njafi e ko tagi ko en wul fumu gilet wona nokku mawdo no feewi ko do famdo ci salel par rapport kay hede ko bi mami ko kay hede ko no bi mamini fof artara gesse ndema ka faas rewde lawol ko gesse de waste fewde wat wol fewda fumu gilete bo fumu gilete ne fewda kat fumu gilete ko jida ya kay heedi jida selino ne sel ko sel fumu gilete min kam mi anda gesse fumu gilete ba kono bad andi kam kay heedi probleme jugi o hebani remobe jugi bi dino probleme aji go fumu gilete ene wawi bon mi ala dum humpir kono bad yenna gesse mumen kam taru buri fewde gesse ka hinabe di barka pepe ja problem ko gesse pe pewani min problem amen ko gesse de pewani
min min jidi ko era wa ben ko laamu no walla nan jamma nyala mo nana darina walla ene dari pamtude yidde pamtude development bangé ndemaka ha baawen hebde en ko ye meden min nen min hora min kala ko koy mabbe gondum koy mabbe jaadumi e pour hebde et suffisance alimentaire mo gonden dogmo safu dum diganto dum darinim kono jidi ene fof denden mijo ganden kaayri pour yetto woni nok il faut que ce des pewne premier priorité ko kesse des pewne dum fermun futi wonata e dum ko laam dum menda ko laam taw dum e tengi seedi ko laam way batti dum dum laam way fewnu dum soudi non salam fewni yo watta honono wadano adani parce que adana wana ko laam fewnu non gesa pa hein ko laam fewnu gesa pa ko nyamaani wonno nyamaani den itte e chaque campagne itte e der kece ci remob parce que kesse men de ko pewno non ha joni laam yo wattu non dum be jibino ha gasi himi anda parce que badadi kam gilden fuji ha joni yobe ha joni yobe gilden fuji ha joni yobe kam bare campagne fodum ni on kadi ndara mi anda non don mi anda humpito so tawi dum gasi wala gasani ko xam ba andi pour fewnu dum de ko laam way fewnu dum neddo wa fewnu dum wala fewnu e so laam fewnu dum himbe be ngara den e on saha ko himbe be namdo ko joni ko namdo to ke min materielo yo yadu hen minen kayna minen mi ngala wom de fruji min ngala wadde ngalu mumen e on bangi hadi aldu be wadde hen non kino kuli dum rewani lawol imagine ko fote ka heedi joni ka heedi no fotiri hay masano hay dum be gotala do hay nivelage gotala do nivelage ji ngala ka heedi biiruji ngala ka heedi masne ji ngala ka heedi tan gondi don tan operationnel tan ne jodi taw dange hadi fo len wayade adda ala dum ala ko fore o gese ka heedi de futi ko dum don taw won jugibe hattan wawde wadde dum don taw dange hadi fo wayade ligoro dum nan do nanof fos donc yimbe ko kadum do ko yimbe jogi privé jogi wana la privé ko res be baw arti kay haydi ino lo kati wala ngarata parce que ligue woni ko ligue gondoro so ala kay ah ala kay ok imagine min joni par exemple rokuma exemple min bodum joni addi usine ji didi kay hay so tawin joni jimi tan ko ligade bodi didi kalis tan on dar kalis mam tara min usine ji non mi ros ros ko ton woni ligue usine maro ligoro ko ros jamma nyalam ko ligoro darta kono ko semi dewi dum ton hankadi development wala alhali ko jidden wadde ko sarata ko haa tan ko bangi gor min newu ko metene saro metete development woni saro e hankadi me rewade decentraliser ngura mara ko wasa umma tan ros bal sa o jidi je sodde maro non ko ros to kay hel kay ala to chodani taw maro ala ni maro ala taw maro ala parce que nemaka dañak wa sodde on a bien mais nga isna joni ngudor wat saha ko mami ya rosme addu yamar donc dum do joni so tawino joni wadi no nanondirale pamondiral ko do laamu fuuri wadi hen juudi mum mese ko umoto ros ko hono dum watte umade gorgol on wasa wonde gorgol labe wadi gidima kana be so chokidi mara ko ma charso ya ros ngata dum ka hey wala ngata dum gidima isna nyana ka hey di so dañi moye ngaje dole no liguri ma beydu waldudu laamu ngu beydu ko nyamla mon kalis hay so ko dum nyamli min kalis wala kambe gandi holno wat system patedo tawal wa wala be holno system patedo ha wa nafundirde wala population umodo wondo okay est ce ko don luuliti ka heedi hewani ko luwete leedi ka heedi ene certi ene kuj kuj ka heedi ko leedede ko leedede fami ko to wa to ko wa luuti ko leedede fami ko nden tobere kadi mami ar hen mi suwa yetta don taw e ka haydi ko leedele fami adi galle fof ina jogi ko jeyi taw ko galle fof rendi taw timan hay ectruji di joyti mudi taw fami o buri taw moni fof taw wonbe ne respect be buri sap taw mi jogay ka ectruji joyi ko kadi ko do ina jeya ko haydi ka haydi developpate do bangi ndema mi haali no premier bi mi haydi developpate haydi development ka haydi day dadi ndema ha joni ka haydi yarar ko ndema nyamdi se ndimi tan nyamat ka haydi en foti yettaade hankadi ne ndema industrie taw so neddo ne wawi remde ectruji sappo nogas chapantati dum kadi ene jeya ko hadara hay sukaɓe dannaati sa hay sukaɓe danno min sirti ko haydi sa hay sukaɓe danno ko ndema ka sukaɓe dañat hay ndema he sukaɓe dañat hay ndema he ala fof galle demowo ha biyum dañ hen hectare wala ectruji taw kañum jeyi wadde hajum wala donc tawde ka heedi alhamdullilah eden jogi leydi nan ton leydele nan ton d'abord
PPG dina wadi 2000 hectare nan don wada ko aménager 2000 hectare nan joodi ko soy sa fait meda aménager meda meda hay gotul hay gotul sa fait dubi podini nan don joodi wada ko aménager dum no fodi wadi aménager wallir population batta dancen ko heedi ko wana PPG te kon jogi nokuji nan don charity PPG ko wayno diwan wandamo ko wayno diwan girato ko wayno lubbu jalo ko don ha ton fof dum fon wadi leedel le ganduda so tayi madama aménagement en way wallude wurongo be do yajirede ha suka be hakilaji men gonen dem taw so mun fo watir de remde ko yewi tan sen dan hakil mum wonade hen ko wana dum ko kahinabe ni jidi remde ko be kahinabe dum ni kahinabe jidi remde ade pourquoi diwan kahede saraji kahede campagne ci do joni be garaton ko laddi tula hela tan jomum defta masin nan wada e changul ne tire ndiyam depine leedi wadi hen mar wonen ha son ye don leede to tay pewnama ko ngal dum do ba burti dum don don bangi dum ne ber bangere o changol don ha heboy liksey ha heboy gankien don ha jingit fof leedel ne boynde e leedel fof ko leedel de pot de wallede no di pewnira jogumen ballene pewnira bawa rem won joni o don diwan campagne ciidu adiya demo 10 hectares 20 hectares 30 hectares kono non ko demo risque so to bari law ngesa ba ko dem da ko boni so to bari law no artu amani ko dem da ko fo boni parce que don ko yima ok dum no fori fewde na to wonde mayo tawa way remden dum ngeciit ka haydi so tawi yante nandiral yimbe be laamu fami ko woni probleme ko wadi hen juudi mum ka haydi na way yettad do ros yettil ko res ko tawana privé tawa wala privé kon est ce que nema marche sa tutun ko privé est ce que wonata so ni privé gure so hibeda ko biim ko wayr ko no privé ni hankati parce que leedi hewat hankati mun fo ma dag ko hewu e ko so aménagement dum ko leedi fami est ce que no wadi no webi be nandira be luma leedi wala ko wayno no dum fo wadi hebo idi hen fo wadi hebi den am wiada mi pepe ja joni wala nan wadi 3000 hectares hen 1000 hectares rendre me hen 2000 hectares rema 2000 hectares so rema so wala aménagement job 1000 hectares mbé 2000 euros pour trop koy mon ko kany ben djé ko lédé dum ben be tan ko yaji lédé tawi ndé mon da ko hectares djidi wala djoy so oye artiyal way dañu hectares ma djoy goddi wala sapp goddi sa wala ma way lout sa wala ma way wadde ko djidda fof ngari kam bidima yaji kala skala yadi yo won privé roké djom yok djoké djom galo lédi ndi wala loubé wala loubé loubé holbé djom galo ummi be ros ummobe ros ngara dum be dum he dum wawa wonde kay hey pour ko kay dum le den famille ben kawrañi kawran par exemple ko demi kedilo so tottaame be djoumen ayo djoumen bien sûr kay dum gidan mo djoumen hay so ko aménager fof ni ko aménager ko aménager fof ni djey en way djoumen djey buri dubi temer djey tawta ni men djey ala ko neddo ari hande tan wi ko dum do ko min djey kadi woni ko ganduda ala hel bawdi sousa baba yeyde ma wa sani ye en wadi yeyo be hen wadi yeyo be leedi nan ton kaaki mum to ndo wono kaydi ko yimbe fu dendi leedi ndi leedi walu kaydi ko hal pulrebe sarkulebe safal kambe dendi leedi ndi mo fo tawri ko tanu me jaru mo fo jigen gedal mum donc jom gede en de don wiide ma adda goddo wona e der mabbe kambe be wona goto jeyi sax nandiri ay mum ko dum woni cadeede de okay ko nandirde de kay to on diwan ko nandirde jomumen de woni cadeede de wona e investisseur gardo wona e homme d'affaires gardo ala ko jomumen be ko nes bar ko ni est ce ma laamu horum jogo courage pour fiendu dum ma il faut jogade parce que PPG nana feewna yo wadde no PPG feewna rani PPG di ko ko wurongo ji mon fo jogi hen won mo ganda won galle mo ngata parcel gorji jogi hen won galle mo ngata ko hectare gor jogi hen galle ngata jogi do hectare jidi wala tati rarement dañay dum der PPG ko ni de laamu feewni ha gassi hadi mo feewde nanda mon fo ko jeyno de laamu feewni ha gassi itti mun fof hebi ko ko fonno hen ko woni hen haji ba ko kebda an joomu PPG1 ko hono non wada ko fuddi wade de aménagement ko de gassi de mun fof ko fonno non fi ko PPG hay ton feewani hay ton feewani comme PPG1 jogi hedde ken buri won zone nanen ko buri 100 wala 200 hectares be ga ngopi am ba ndi natiremde natiremde parce que ngala dia kon joon non kam no campagne min nani be gaddi be luwi no masse no niveau score hakki eruji temedere fewnati ko hewe e dum do je kanaluje be sikki fewnati ko hewe kanaluje kanaluje ngolamo wodi dum fewnati ko hewi
heddi non ko ha ngi non resultat ko fewna ko holno wayare o do campagne an heban yidu dum gil fewna non non mi yani kon andere tan ko joni be demi ko joni fuddi ha e der campagne jeen ko fewna ko so fewi wala fewaj wadde wawa andere la mu hamadi hen e forme okay parce qu'il n'a viron niveleuse lui dum e rudi temeder na wonde mabbe e hakkulmo le fedde remobe mauritanie ber ko na fatam kanyum en fédération mauritanienne des agriculteurs min ko inter hen jeen ko membre mudum ko ben kayina nafa ko do ça dire hay ben kadi bon min kam ka haydi en wadi jeebe membre fédération nan ton ha woni leedi ko kalten do ko fof sun rutima e ko kalten do ko fof fori wonde lawol mum ko fédération ne wadi commission civile nan ka hay ministre agriculture yimbe mum nan ka hay ene jogi kambe fof woni mawdo mabbe ko wali nan ton kono kambe jeebe federation mauritanien des agriculteurs be ene jogi ko be poti woytanade gaga ko be goostoto ko jogi ko be poti woytanade tan kas federation mauritanien des agriculteurs parce que ton ko be mamrouji e be mbadi ton ko be adraction e be mbadi ton droitji fof federation o wadira so tayi won tiadele remobe jogi tan wa yettinde foti yettinde do ko kalten do ko fof ene fonno hay sinno ko kalami do ko kam min yendam de do ene fonno wonde kambe remobe ka haydi be denda tiagal de be kolli ton autorité gondol ton di be kolli men tiadele ko kalmi do ko ha pari ala ko bonnano be denda kambe ko mabbe mbada delegation mabbe be ngara be jetto federation mauritanien des agriculteurs be kollu di men tiadele mabbe hay sene ngandi be kollu di men tiadele mabbe so be kollu di men tiadele mabbe ma njaati mabbe darote mabbe yantaye e mawbe be kolli wonbe tonbe tawa neldiga lesur wala bindiga lesur kanyum fof denda yende de wona wotere daroto ha cadelde be kaalide waawo fewnete kon be kollani ben kon min kam mi yaani do federado yimbe federation ngari do taw addi dimen ko on probleme taw addi men ko probleme gesba won ko yidi fewnete wala won ko yidi wadete est ce federation jogi budget mo jogi dole sel federation mo sen jogi won ko leedi fu jël be kan jogi dole jogi federation a jogi dole parce pourquoi be nyaawta be kaalisi be pewnete mera na kala fo ne an dar nyamaade wala dum do kay ko habe jetto don taw habe yobbe meda haldude aha wadde kambe be be holude be cedele mabbe okay yobbe garbe kolle be cedele mabbe kolle be hol minen hol ko min cogli tay wala tan wiide minen njaafudi min hikka campagne amen mojjani wala taw wana wiide balle min meta min ja campagne ko balle min mer gesa men de pewne ha feewa be garbe ngoyto dum ben yaw hor poti woyrnet ay nyande be ngoytinoma affaire masnezu ci de ouverture fédération mauritanienne ouverture de campagne bin do ministre agriculture et développement rural de président PPG hali hali tiadele mabbe godde be kaali de bimaami tiadele be kaalanta laamu e min yendam de ene wala gotum de be kaali tiadele mabbe be ngay automatiquement président patronat jaabina mabbe de be kaali ngoti affaire masneuse no affaire masneuse je tracteur uji on wi be do quelque temps ma dum ardo e ki mudum ma ardo pour wawde gérande yimbe be mais dum don no wit no be bin no be kaldir mo tan o réagir automatiquement ni yo be kalamo minen cedele am ko gesde yo pewde eden de fionete gesse e masoneuse arte wala tracteur arte wala goto ma ngi sa fewne le tracteur ara ma tracteur ara ngi sa lore awdi mojiri abe e hebi ndiyam ne fiwi yaran fur yarudni ha cional yont de masoneuse ara fami so masoneuse wadi ha gagni de fiyete usine yo ar donc pour dem to woni yeso do ok tracteur masneuse wala woni yeso woni yeso ko gesa fewnete woni yeso ko keben awdi mojiri woni yeso ko keden keb so tiagal so gesa de pewnama ndiyam na arana jidden de jidda fo dartina de jidda fo nana ndiyam en kibi awdi mojiri en gawi en engrais o produit o engrais arana foti arti kono est ce que ngodo mijo yottine be do holben kambe remobe non ko dum woni biya min miji jogi min go ngon miji be nanata kambe be kala kono haalewi dum kan an hore min e mo juddi me mabbe honi ni fu mabbe hal kono ko faawa famdi ah be an faawa famdi ko faawa ta ko kala kambe be gardinaani dum non biya kambe ala mabbe mo medani halde ko kala mi do ko ah mi ko kala mi do jabal huccude mi ko kala mi do ko mi haali dum prise reprise on ala goto mi haali dum do e odo tele sa fe laabi didi bon noddi dum bada hala min problem mi haali dum kadi kay haydi riñoti cadre président juddi kon haldi dum remobe remobe kan kala mo joddi mi haldi dum kado hal kono non bi mami wana ni be famirta min fama mo yaaja min jita ah be jeggeno na dum priorité mabbe kambe wana dum priorité mabbe kambe priorité mabbe tan
ko gese de yobe balle be ja campagne yobe balle be ja campagne yobe njafe ebe mankira tracteruji ebe mankira masinozuji ebe mankira usinaji dum tan woni dum do mabbe te or ko min wona dum woni yenda dum do fof ko be kaldo ko fof so tawi dum to rewi lawol ma privé ji ngarangat parce que ta ngani wadi dañal tarangari wadi dañal wal usinaji mankal fu non is taw usinaji nan ton juulin ko ligga hein usinaji nan ton bada 40 ton ribola par jour so ngessa ma PPJ et PPG defo so rendi marum en fof fof so ari usinto anende paji ender lebidi no way won to ribola hala lebidi kala ko be ndemi fof be ngata haa donc andi kam el usine ala ton on ara fi usine won ton wal kam kala ko be ndemi ko to ma be ngadata je non kala nde be ndemi e be ngaddato amen wadi wadi don labi wadi don atan min ne min ngari premier be min nandire mabbe den on saha kambe prix ji codar nodi marché di on prix mo yani no remobe be Allah wadi de kemi usine onde dañ mi contrat e lamu min dañi prix ji moji min jehi min ngari pour haldure mabbe min coda marako den maro lamu yamiri prix ko yo ko 103 wala 95 ha 90 ko qualité ji maro taw ma testé par kilo ko ma testé ne wadi hen lamu wi ko yo wadi won testé won car pourcentage ma de heba ko 90 cota kilo won pourcentage ma de heba ko 95 won pourcentage ma de heba cota 103 dum lamu yamiri leydi fo yo sodi min non de kemi contrat onde prix mo jeymo gandube ba way sodi ko buri dum nudumi min kadi 100 bi sodi 110 min nandiri 110 den won sodobe mare wonobe kaydi kanyum fof jaadane dum nudimi pour widemi oromi bonu jeerde yomi accu kilo chapande jeedi chapande jeerde do remobe be so ndemi sa addi sa joodi mo jeere kala ko biida mabbe njab mi nodi men labidi labitere min kalta din halu bi wala min mi jeexay mon hay so bo jogi isin min jeebe ko remobe ko nafata remobe ko dum nafata mi den mi alano contrat joni mi dañi contrat mo do waawi sodde prix mo ganduda buri mo cioton jeere o ko on prix cioton mi metene waawa nafde remobe naframi hen den min baddi dum min cierti kambe remobe min nandiri min cioddi den hirande tem kilo 110 den maaro mabbe fof be ngaddi isin min jobi maaro ko fof haa laabi den hitande be jobi 100% e der lewru wotul hay goto hen ala retard be je campagne hitande wonde rewi hen min jidi wattude la même chose tawi won ko halta ko hankadi ne télé rewi min kalti be ngartiri maaro mabbe hono min bando gol toni tawde non bade andi won be jaadani no e ongo auto opération wodi no wadira wodi no gollira ha min dañi hen ciadele hakkunde amen e mabbe kambe remoobe be min dañi hen ciadele mawde pour wawde dañji kalis ha min bawa tottude yobdebe hankadi wadi hen problèmeaji di ganduda di neddo wawa halde tawi kadi amin gandi problèmeaji originaux ko holdum wonno dum wadi handicap hakkunde amen mabbe addi hankadi majjere hakkunde amen mabbe usti holare hakkunde amen mabbe benati yedum e benatani hayso benatani yedi min kam hankadi usti holare parce que ngoldo tawi wadi odo problème wadi be dunki fabde problème mo wadi dum ko sababu de mabbe sabi o do probleme be jirtan ko hankadin ko tawde minen kaaji hamen bilima do tan hankadi wonti hunde wonde kono min so tawino min nanino ko haalerto ko walla mi jabbino yaarude ko wanano be jidiru ko nafannobe ko kambe bon wano wasde jodo probleme kono sabu am kiramam no bimami min toujours jinmi ko kaaji metel beedo to odon bangini ko dañmi fo ngaddami ko kaaji ko on prix wanno mi rokkute bi dum ha rewi lawol be jiti ko mabbe be jiye ko yamen ngol do non be kaldan no mi walla be baddan no mi dum be jaadane dum be wodini liggora walla wodini wajira ha wasi watan fu wati est ce ko leedi jondi pagisla ko jidda yencinde dum est ce ha herif he leedi bu jogi won leedi en jogi mi jinmi watte jardinage wadi en marchage ko wayno dum do ci ko wayno ligmaji kalden debidi bu jogi ko jinmi watte combien d'hectares bu jogi no kuji didi hen goto ne wadi 18 hectares o ene wadi 15 hectares on goto hadi jogi ne wadi 5 hectares dum do fof non mi ala budi mi dajani moyen taw wadde dum exploiter hen gor deja mi wadde dum culture grillage ha hawri
mi fuddi ma wadde hen dum do kiddiddi haydara wadde hen taw kono kam bo jogi miijo kam yidde wadde mi jajja taw laamu di laamu haydara mi dabani wala hayso mi dabbi hen kam ala ko kimmi mum taw eh ejon didom da da crocteur ko jidda laamu wada dum dido tere jo jogi da tere jigi mi dewdi jinnim ko laamu wadde hen juudi modum mi waawa wadde exploiter wadde hen jardinage tawani ne wonde gandal wadi hen jatta ngati tawani way naftude diwano way naftude leedi dum woni hen mi jamo hen objectif am so tay mi dañi moyangaaji wadi wadum so mi dañani kam min gondum ko yilade non bodi hebi do wallo be mi ha daro ko bodi mi so wa laamu so wa nedde privé so wa tiagal leedi so wa der leedi min kam ko dum gondi dum kam wala dum jom galo won be ross ngari en jeccu leedi ma min o kala gardo jori pour yidde ligudo dem bodi way ligudo parce que dum ko min ci ko entreprise o jeydum wana wuro fof rendi dum ne webi famu derdi saadi adi famu derdi ne kalto badanti interim adanti interim so tawi interim en hen tan gi hen so ala hen non mi wemi jabay dum ne webi jida e ko kalten leedi walo ppgn ppgn ko wayno taazore di do projet ji est ce qu'on meeda naftaraade dum hay go beedo hay ben gami min gabe ben me anda so tawi min hay gore ben me meedani jewdu hundi min jam min laamu hay tare meeda jewru dum sona sauf bon sauf la cdd ne de jewru dum mais cdd min cdd ne fawiyam jungu ene wallabe sincèrement min cdd ne wallami kono non ballal ngal bodi yidi ngal bura don parce que be mo ne ballam bodi ngal bura don min ko wallata mi ko dum ne nafa diwano ene beyta diwano ene hokk diwano yencinte hodarko donc cdd kam ene wallami ha joni sabu bodi jogo contrat ko kambe batami cautionner au niveau de la csa ko be ballata mi ballami feewi ni kay ha joni ha jang ok ko sidi do terenji abe balli mi pour di be mi wadi ton deposit nana ampot tammi heba mi heba ne taw woni ti mi heba ne resultat o holli be di kono di kam ala ko be kali en taw ok ko no pour mon projet mon avenir hondi no projet fo me ala hen deposit haynoko ala fo mi deposit haynoko me ala deposit o leedi kay haynoko surtout bangé projet tan surtout amadi ko no 5 millions fo ono arje tam 5 millions faile so no 5 millions non 5 millions 5 millions ala ko dum problème ko yé projet ki wani financer ko jabi ko buri ala be dum wadi min be wadi min hay dum wadi dum hay ko dum meda yadi ala be min mi yadi 5 millions kay 5 millions kay wa wadi hay patti tawto ngé tawto ko projet ngés eh min joni hay grias collecture mo banmi 18 hectares o tan buri 30 millions buri 20 millions bien sûr grias bol té mi joni dum do jola mo rakani grias mi badi ko ya 380 rouleaux de criage roule 9500 il y a 470 il y a 470 bar cornière de 40 cornière 4500 sans compte poteau de ciment dum badi colture dum ko badi kon hier nan do da fami donc andi kam la 5 millions dum de fou kors kulan hin risque ne battu dum de sabade odo kay podoni fof e collectif tan ala mi hulani hen hen mi kala ken ligge ala fof risque mo jogi di wono yiyande am tan ko ma ko ural ngal ma beyde mi jot gel min badi collectif wono joni sinne ne wonduno e mangaaji wawde liggaade terrain o tawno hande kay ngoddi hay ngesti jero badani hen hay dara kay mi badani sala ko mi puddi non waddi hen paste gi dum do ko hay dara mi badani hen hay boyli mi badi hen hay boyli wadama woyndu wadama moto pompon tire ndiyam joni gon mo sipirde metami badi hen forage uji hay forage uji mi deposi dum ministere ma woni dubbi mi ranko yogas est ce ko ngali wadde hay su hudo pour min tollo min jogi ron programme kewdo ko futi badi hen ok dum la ko ngol ma baydi ewa dum nan bandirabe hettiyankobe on calmina mon joramo do dacca haggi yewterande hankadi hebi hado ewa kala hen ko tati e hale heden nyaaki yafu e bandirabe ma taw ko yidnodi o moji kono wala yidde yo bon nandu hen ko weldume ko welandu fo nyaagi mo dum yafuya en duwi makati yalla newnan julli fof bamta leedi ndi en jetti non mawdu leedi ndi e darde darinde eden dewi ciagal mum eden jaade mum eden gonde mum e yidde bamtaade leedi ndi e yidde bura leedi ndi to bangi development eden nyaagi Allah jiyo men ko yo Allah rokku en famondirde nanondiren ha ene fof jogoden miijo keden ciagal makko mbaawen yaagnude al hali development leedi ndi ha nokku fof jogo hoori mum to bangi alimentaire.
Allah. Alumno jaram fi alu samajay ko gardi établissement agro industriel alu ko tour ko hede jettino fi équipe technique du semaine da do yewtere gila cameraman wujito harabia a sidamar dum ko to réalisation to tous micro to ko musido man hamat jallo altine palo 11 fadi mili ko yewtere dengal fulfulde télé leydi mauritanie do handen assalamu alaykum wa rahmatullah.